ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Jolofa Linguére Raneru Lappol Palol Dande Maayo Mayela Gambi ba fata dingiraya ko on waktu yoni ha to Nioro kame masina ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal caggal a waynoɓe maje kadde leydi Sénégal ne garde puƴe peeje e ɓalli mumen wona ruttinoɓe garti ene jogui oɗon ñaw ene tawe to hôpital mo Sikka Mbawa to leydi Mauritanie teskama ñaw biteɗo coronavirus nana tan ɓeydi e leydi ndi to leydi Mali oɗo saha mo gonɗen wuyɓe taweteɓe Bamako natti ɗaccude ha jamma oɗo saha batti yannirde ko ñalawma caggal nde ɓe jani hanki e nder Western Union goto to Bamako to leydi Gambie Adama Barrow nana ɓeydi sembe mum gam ittude yimɓe hewɓe niɓɓere ma en ketto hen musidɗo meɗen kodnene Abouba to leydi Guinée Conakry Alpha Condé holliti hanki e konnguli muɗum ɗo e duuɓi ɗiɗi mawo yaltin leydi Guinée kala kene wiye heege to leydi Côte d'Ivoire sarɗi yankoɓe lundo jaɓani hanki tawtorede lulde ton to sur sarɗeji nde leydi Côte d'Ivoire gam wideɓe yoga eɓe nangaɓe nanguira dawrugol nde mbawata ɗaccitede to leydi Ghana sumgoji ko fate banggue jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ñalawma hanki o koninkoɓe kame jaydiyankoɓe gooti kabruji men jolam jaɓerima en jaton to Royaume-Uni kame Israël e Palestine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo Mohamed Samba Amadou Konté ko ɓi duttiɗo gonnoɗo to leydi France tawateɗe e oɗo saaha joni to guijulon Saydou Konté ko miñuma duttiɗo Amadou Sharifa Konté ko miñuma duttiɗo Racky Diallel ko joom suudu duttiɗo Dieynaba Konté ko ɓi duttiɗo Saydou Tokosel Konté ko ɓi duttiɗo Mansour Gakou to Nouakchott tawateɗo e oɗo saaha joni to guijulon jettinɗo ɗo wulango eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe Dande Maayo naɓe jeerinkoɓe kala e groupe chinois e gardugol Mahamadou Samba Amadou Konté e mbayla e dancankoɓe kala ustare mawniɓe hen banggue jinnaɓe mabɓe hen banggue biyetenoɗo Samba Amadou Konté o yalti aduna ko to guijulon ko ɗon kadi o wirna talata hanki o yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on kadi yettiniɗo wulango ko musidɗo men Mansour Gakou tawateɗo to Nouakchott e jooɗi to Nouakchott e ñalawma hande o tawateɗo to wuuro men guijulon ceerno Djibisi ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djibisi ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal ceerno Djibisi ko bawɗo halwa moƴƴuɗo riyad ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu newiɗo maɗaɗo wune ceerno Djibisi ene safra dendagal rafiji hay miskineɓe ɓe ngala hay mbuɗu so tawi e jokkodire ceerno Djibisi ene safruma hano hannirta ni so wona noon tawa ko wonduɓe rafiji ɗiɗi ko ɗin rafiji tan woni ɗi o safrata Allah meho woni rafi gonduɗe rafi hoore ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe ɗiɗi tan woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno Djibisi kala no doole ma poti sa yettimata makko ma heɓ safruji ma hano hannirta ni ceerno Djibisi ene safra rewɓe wonduɓe fibroma dogam sitta kista rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darotake e rewɓe deeɗi guttoji
ceerno Djiby Sine safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani walla ɓe mani seeɗa ceerno Djiby Sy ene yawrani worɓe jippiɓe e leeso ceerno Djiby Sy ene andina dendagal bandiraɓe makko e oɗo saaha joni wadde siroji taw ko siroji keso pul kala to mbawɗa wonde son jokkodiri on pamodirel duma siroji ma ha yetto e juuɗe maɗa e safruji ma ha jetto e juuɗe maɗa ceerno Djiby Sy kadi ene wiya dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde ha tengte wonɓe nder leydi Mauritanie so tawi an eddima kartal makko ujunere crédit o waɗanma listihara ha cikkama to ko nder ɓerde ma woni so tawi ko caggal leydi gonɗa kadi so tawi a jokkodiri e makko haalnimo inde ma tan inde nene maɗa o waɗanma listihara ha cikkama to ko onon baldi ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy caggal ne waɗi tour mum to leydi Mali omo ari maddor leɗɗe kese pul omo tawi oɗo saaha joni nder base makko toon Nouakchott leggal nettete sara jeere nettete mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy kadi ne andi dendagal bandiraɓe to leydi Mali wonɓe to leydi Mali omo jogui toon pharmacie makko e base makko woni toon ko miñi ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 wonanɓe wonɓe leydi Mali e leyɗele takkille leydi Mali 00223 90 22 84 71 ceerno Djiby Sy ene wiyon kadi ne jogui leɗɗe ɓen o aynaɓe leɗɗe nayyi sa jokkodira ceerno Djiby Sy joni joni jiya nayyi ma bilta ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari ɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabruji men ɗemgala pular bila ko fate banggue oɗo hen mboros teskaɗo e nder leydi Sénégal so tawi ko ƴewdaɓe subaka hande o koɗe ujunere e capanɗe joyo e tato woni testaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko capanɗe jeegomo e jeegomo neɗɗo hen nogas e jeenayo ko tumanoɓe ene memodiri e ɓen joguinoɓe oɗona mboros capanɗe tato e jeeɗiɗo e mabɓe ko raɓaɓe taw andaka raaɓe ɗumen ɓen capanɗe tato e jeeɗiɗo noon daɓira ko dani ko ɗiɗo hen nokkuji Dakar Plateau ko joyo Mariste ko nayo Almadi ko tato Mermoz ko tato Nord Foire ko tato Matam ko ɗiɗo Parcelles Assainies ko ɗiɗo Thiès ko ɗiɗo Diourbel ko goto Colobane ko goto Thiès ko goto Foundiougne ko goto Liberté 5 ko goto Mamel ko goto Médina ko goto Ngor ko goto Ouakam ko goto Ouest Foire ko goto Sacré-Cœur ko goto Saint-Louis ko goto Touba ko goto subaka hande o capanɗe tato keeɓi cellal mumen jeegomo ma ballite e fofande neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum e wiide jagorɗo kalfinaɗo e cellal ɓalli mo leydi Sénégal ɗum noon siftindenoɗo saha mo gondena len peƴƴerde ɗimmere ko fate banggue oɗo hen ñaw coronavirus koko fuɗɗi teskitede e nder windere nde kala bawɗo kala reno ene gatata rentade ɓuuri so tawi didol didama wiyama taɓiɗo kala koko mayata a tarato mbiya ko fenande mbasa wiide aɗa holla jamragala gam taɓade hoorejo leydi Sénégal Macky Sall manditi ñalawma hanke o go lewru bawte nde o darni landa makko mbiyete ko APR ɗum wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati woni 2008 hanki waɗi landa ka duuɓi 12 ɗum noon hanki kanko e yaadimmo kala ɓe manditiɓe kaali toon konguɗi labtuɗi taw gaɗa ko caññiɗi ko fate banggue ɓamtude landa ka e jokkude golle e sañodirde haaɓe mbayno gaccugola kamɓe kala moni kala wawa rokkude goɗɗo jungo ɓe mbawa gollade ɓe gollono leydi Sénégal kadi ɓe gollono landa mabɓe beele ene yaara yesso yo gay mabɓe kadi duwanima hoorejo leydi ndi tumade dañi pellital e haqqilantagal wawde darnude kaɗo hen landa ha kaɗo hen landa wawi ardade leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗena
ha joni koye Sénégal kedoren ɗeɗo henna balɗe kala ene wuli jaw ton to sursarɗe yeeji ndu leydi Sénégal ɗum noon ko lulde sarɗi yankoɓe nde gotata ko fate banggue bijeji taw ganduɗa ko ɓen sa jagorɗe jogorɗe taƴanede golle mumen ko jogori gollorade e koppareji ɗum noon ko hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hanki saga nde jagorɗo kalfinaɗo awo dari e jeese mabɓe arti e sifande hakkude leydi Sénégal kami Union européenne ko fate banggue awgola maaje kadde leydi Sénégal taw ko Union européenne sarɗi yanke mo leydi sarɗi yanke mo ndar guejdane maayo woni Cheikh Bamba Dièye arti hen ya ñaade wonande so tawi laamu leydi Sénégal waɗino kaldigal hakkude mum e laamu leydi Mauritanie ene gasa nden sifande ma waɗan gartam leydi Sénégal ko sifande hakkude Union européenne kami leydi Sénégal ko wawata dañde hen gartam ko wona ɗum ko caggal mum de haala ka heewi ha ɓurti caggal nden tigui taƴana jagorɗo kalfinaɗo awa kene foti wawde gollorade hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha joni koye Sénégal keddoren mayen kal ko fate banggue rafi teskaɗo e guri taw ganduɗa ko ɓen awoɓe caggal nde awoɓe jeeyaɓe Thiaroye sur Mer jano awoyde e nder maaje kadde garti guri mumen ene peññini puuƴe kawniɗe no fewi mettuɗe larde caggal mum noon laamu ngu ƴettino pellital hadde kala kene wiye awde e ɗeɗo hen maaje ko wona ɗum ko noon caggal nde ɓe dañi jaam woni hen ruttinoɓe awoyde e nder ɗiɗon lobbuli ɗiɓe dañño rafi o kono kadi won artuɓe gartiri e oɗon rafi no wiri jayde aɓe tawe to hôpital mo Sicap Mbao o saaha mo gonden ha joni koye Sénégal keddoren ma en garte trafic international ko fate banggue drogue ɓiɗɗo Nigéria najo goto kame Guinée Bissau najo hanki nangganoɓe hanki darima e yeeso suudu ñawore ndu Dakar taƴanama duuɓi sappo e kaso goto e mabɓe kala kono ñawore mabɓe ma artoy sappo e joyi nduɗo hen lewru ko nden ɓe gandata so tawi ko duuɓi sappo ɓe jogori lelade e cuuɗi niɓɓiɗi Sénégal walla ala koɓe jogorɓe ustanede to Casamance ladde Casamance sukaɓe kene wona sappo e goho suka yanoɓe to ladde to ngam ɗaɓɓoyde leɗɗe ko ɓen tigui jana toon hen jeenayo dañi ɓoccitade ɗiɗo noon majji cuwa taw yiitede kono ɓe jeeya koye commune mo Boutoupa ene tawe e nder nokku biteɗo Camara Kounda kono kadi tumede wonande ko cetal bitegal MFDC ko ɓen poti wadde ɗen gueɗe kono koninkoɓe taweteɓe toon to Casamance jalti gam yiilade ɓeɗon sukaɓe fettiyanke balgana hitande ujunnaji ɗe ɗiɗi woni Pape Bouba Diop ɓurnoɗo andirede kaw ganduɗa ko hakkude macce leydi France kam e Sénégal bannoɗon golle mantiniɗe no fewi jaltuɗa ɗum toon to leydi France holliti hanki jayde nde wonde ɓandu makko jogori artude e nder leydi Sénégal ko ñande aljuma nde ñande asende o jogorta wirede toon to Rufisque e wiide koreji makko sengi wi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi arti hanki kikiɗe e yañade ko fate banggue oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus teskitaɗo e nder leydi Mauritanie golɗo no artiri ni hay hitande nde ɗo walla mbiyen lewru mars e nder ndeɗo hitande wayani noon ɓe kolliti hanki wonande ko testa ko kala ko 900 e capanɗe nayo e jeegomo tawa ene jogui oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus ko 109 ɓen 109 capantato e ɗiɗo keeɓi cello men hanki kono e wiide jayde remi info ɓe kolliti wonande ɓen tawaɓe ene jogui ñaw biteɗo coronavirus ko ɓuuri hen hewde ko tambiɓe ndenka e kisal leydi Mauritanie ko wayno koninkoɓe min taweɓe kam e ɓen joguiɓe ndenka e kisal nokku o ɗum noon siftindenoɗo saaha mo gonɗen ko mbiɗen ko tan rentade ɓuuri safade ene gatata moni kala yo sumkini mum tan sooɗo juuɗe mum ha laaɓa ɓuura rentade gam wasdenade galle mum ene ɗojja garaniɗa galle ma joñeɗa ha joni koye Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo awo maaje kadde leydi Mauritanie woni Abdoul Aziz wuldudda yewtidi hanke ambassadeur mo leydi Brésil ambassade mo leydi Brésil holliti wonandeɗo sa yidde Brésil ko wadde jeere mum e leydi Mauritanie ha tenti lamorgo leydi Mauritanie jeere nde ko jeere ko fate banggue awo kaɓirɗe gawirɗe kam e produit ji mum kala ɗum noon wonande leydi Mauritanie holliti ene bismi tenine jaɓɓi ne jaɓɓori ɗum juuɗe temedere
nde leydi Brésil wawata uddide jeere mum jeere produit awo e mener leydi Mauritanie to Mauritanie kedara jon ma en kaale les étudiants en médecine taw koye université de Nouakchott ɓen hanki kolliti metti mum no feewi natani hofgo juuɗe ngo alda e happugam hollirdeɓe wonande laabu ngu ene yeebiɓe no feewi ko fate yidde mabɓe koɓe ɓe dañata assurance maladie wonande tan so tawi ɓe dafama ɓe cafre haaɓe cella ko waɗum ko kadi e nder université ɓe mbawata wanne toon taw ko suudu ndu ganduɗa safaɗo ɓe mbawa janggude ko waɗum ko kadi nde gurdam mabɓe moƴƴitinte no feewi ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen ma en garta jagorɗo kalfinaɗo golle woni monsieur Taliba Wuld Chid Ahmed yaltini hanki koppreje jonɗe no feewi walliti ken wona capanɗe jeeɗiɗi e nayya fedde taw ko pelle sukaɓe ganduɗa taw ko ɓen joguiɓe métier ko wayno wonɓe hen menuisier en walla ɓen plombier en walla ɓen maçon eɓe taweteɓe nokkuji ɓurɗi lobbinade e nder leydi Mauritanie beele jomumen ballite mbawa dañde gollal mumen haɓade jonde wasam gollago tene o holliti ɗeɗon gueɗe kala maɗen jokku e nder leydi Mauritanie ha moni kala wawa yitade hen hoore mum le kalama ko jayde ɓe kolliti ñiɓirde G5 Sahel to Nouakchott ɗum noon ɓe garti e konguɗi kalanoɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi woni 2015 ton to jammena lamorgo leydi Tchad ko ɗin konguɗi kalano hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom woni 2016 ton to ñame lamorgo leydi Niger ko ɗin konguɗi ɓe garti hanki to ñiɓirde mabɓe ton to Nouakchott e hollirdeɓe oɗo saha yiddeɓe ko yurnitade lawol laana jordi ngol ɓe jiiɗi wadde hakkunde leydi Mauritanie fayenma Mali fayenma Burkina Faso Niger hata Tchad taw ko ɗeɗo henna leyɗele ndendata ngol ɗon lawol ngol ganduɗa ɗeɗo henna leyɗele juutede e jajendi kala ko 5 kilométre carré wonande ɗeɗo henna leyɗele ko ɗum woni koɓe jiiɗi wadde ɗeɗo henna gueɗe ko wona ɗum ko kene fotto wonde 70 millions habitants taweteɓe e nder ɗeɗo henna leyɗele joyi kala ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen ma en garte ko fate banggue suudu sarɗiyeji nde leydi Mauritanie commission taw ganduɗa ko halfinaɓe haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie o joɗima hanki e yeeso suudu sarɗiyankoɓe ngam taƴanede kene fota wonde coggu golle makko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho ko 15 milliards e koppreje uguya kesso jagorɗo walla mbiyen gardiɗo fiyoɓe mburu woni fedde fiyoɓe mburu leydi Mauritanie gardiɗo fedde nde woni bitede Mohamed Jeynil Abidine bati hanki batidi eɓen fiyoɓe mburu kame e ɓen fewnoɓe gatoje nder leydi ndi ngam yurnitade ɗo saama goɗen yiddeɓe ko coggu mburu nde wawata fixede prix normal taw wona hande ne ngabba tan janggo ne jippo caggal teskadeɓe ɗeɗo henna balɗe kene wiye coggu beele ɓeydima seeɗa no fotiri kala e nder leydi ndi kono kadi ɓe jejjitani jarde laamu leydi Mauritanie tuma oɗo henna covid nde ƴelliti e leydi he dañi ustude kala kene wiye beele haaɓe mbawi fiide mburuji mabɓe ɓe jeeyi taw caɗele kala ngala hen tawari ɓe kolliti jayde wiite noon ɓe kolliti wonande jeere yeeyoɓe liɗɗi jeere tawetende to sebahane tawe nder Carrefour Jumamo Maroc waɗɗani ɗon ɓe kolliti yeeyoɓe liɗɗi taweteɓe ɗon wona yimɓe toppitiɓe laaɓal ha tenti laaɓal ko fate banggue cellal ɓesguji ɗi so tawi ari ɗon tawata liɗɗi hen kene joƴƴina e mbusuji woni hen joƴƴina koye kayitaji woni hen joƴƴina koye leydi ne kuura sakuji ɗum noon oɗo saaha ɓe rima service d'hygiène nde wawata yurnitade ɗon gueɗe mattela ko galle tambiɗo ko fate banggue weeyo leydi Mauritanie hanki ɓe kolliti welo mabɓe caggal nde ɓe mbaɗi teste ɓe tawi oɗo saaha 4G mabɓe marsino hannirta ni ɗum noon ɓe kolliti aɗa ɓuuri ɓattade oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji leydi Mauritanie naɓe to Mali batu hanki conseil supérieur de la défense toon to galle laamorgo to woni Kuluba e tawtorede hoorejo leydi ndi woni bandaw taw ko jonde tawde no feewi yurnitade ɗo saama gonen covid 19 mboros taweteɗo e nder leydi ndi ɓe garti e toɓɓe yaññade no feewi toɓɓe ɗe noon kanje kala maɗe jaa haɗi gonoy toɓɓe jeenayya kono cuɓaɗe nan ko seeɗa ɓe kolliti oɗo saha yidde mabɓe ko suɓade ɓen renoɓe yoga e nokkuji pottitirde yimɓeɓe mbawata sertude mbasa moɓodirde nde yimɓeɓe kadi kormoto suumade woni wadde masque uji mumen so kalama so masque maɗa
cuumoɗa nde neɗɗo sodoto e kala saha salo rokkodirede jungo kono ne kadi jumaji ɗi e jamaji ɗi wonani tan nokkuji juulirɗi kami nokkuji pottirɗi kala e ñamirɗi kala nde yimɓeɓe mbasata salmodirde dutto kadi cuumo nde moni kala hentoroɓe kolliti maɓe ƴettu setteji timmuɗi no fewi jogo nden kay kisala gam findinde yimɓeɓe e hirjindeɓe haɓade oɗo hen mboros ƴellitiɗo hande e nder leydi Mali to Mali keddoɗen ha joni teskama ɗiɗo dumunnaji kala Bamako ko ñalawma nangue hoore kelew bandiji kewi jolde e motoji mumen jaaha jana e magasin uji walla e nokkuji neldirɗi walla tiroɗi haalisaji ɗum jeeyi sabab banque BDMSA ko sanga 11h hanki ko nden tigui bandiji nayyi wonɓe e moto jani e oɗon banque taw ko neldo ko fate banggue Western Union caggal nde ɓe gaari ɓe pii ko garje o tan ha watti laarde guitel gotel ɓe guitti ko wona ton ko kala nde dadiɓe ngara taw ɓe jeehi on banque noon ne tawe 108 logement mo Bamako haɗani ɗon tana nokku biteɗo Carrefour walla mbiyen jeeyow journal Carrefour taw koye legal bitegal Sebeni Koro ɗonne kadi ko suka goto jeenoɗo journalier kam tigui wara toon gam capannayyi ujunere ɗum nan ko subaka law wonande bandiji wonɓe motoje jani e makko ɗon e wiide gardiɗo journal Carrefour biteɗo Badou Sidi Koba ɗonne kadi haɗani ɗon tan Kabola tonne kadi ko capanɗe tati walla mbiyana ujunnaji jeeɗiɗi ko ɗum jeeyi sababu onne commerce kañumne fittanum yoɓede ñum noon ko ñalawma heccenki o ɓe kolliti tan mbawde kala hen oɗo saaha mo gonɗen Bamako ene heewi wuyɓe no fewi to bankas tonne kadi ko cuum waɗi toon taw kadi ko dépôt essence e nokku biteɗo jeere taw koye jeere nokku biteɗo Jala Sagu ko toon cuumo waɗi ha ganduɗa jeere nde kam ala ko heddino haydara hay so woni wanani mayɗo walla ni gañiɗo kono kala ko wonno ɗon gassi ha laaɓi hôpital Gabriel Touré natani hanki hofgo juuɗe ngo noon kene fota wonde waktuji capanɗe jeenayyi e jeegom waktu ko ɗum woni koɓe natani hofgo juuɗe gam teskadeɓe toɓɓe tati ɓeɓe kalduno e laamu ngu ala hen kala toɓɓere nde laamu ngu waɗi yiddeɓe ko laamu ngu nde wawata ɗoftade gurdam mabɓe kamɓe gollotoɓe e oɗon hôpital ko wala ɗum ko leliɓe mbawana komin wonɓe toon ɓe nde gurdam mumen moƴƴinte caggal gueɗe kewɗe ene ngakki e nder hôpital o nde laamu ngu wawata ɗoftade kala fodore nde fodani wonande hôpital o nde wawata siinude ɗum ko ɗum jeeyi sababu ɓe natani hofgo juuɗe ɓe kolliti ala ko gasi haydara to leydi Gambie. eyyi ko noon tigui kiyan ko diwan tawatede ɗo e nder leydi meɗen te Gambie kamɓe noon ɓe kolliri weltare mabɓe mawde faade e hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ɓe mbi gila lamɗo gadiɗo Sadawuda Kairaba Diawara ha yetti Yahya Jammeh kamɓe tan de no wayno ɓe meeɗa hebde ɗum ɗo ko wiyete ko kuɓɓam e diwan mabɓe walla e guura mabɓe ngol ɗo woni lawol gadingol ngol ganduɗa hoorejo leydi ndi adniɓe projet taw kadi ko kuɓɓam gam tan ko wiyete ko ndenka e jangde sukaɓe mabɓe kala wawa yarude yeeso wonaniɓe beelamma mawɗo noon guila e ardiɓe diwan gila sefuji e alkaluji ha e tan e wiyeteɓe ko sarɗiyankoɓe wonaniɓe beelamma mawɗo noon huccinde ɗum e hoorejo leydi ndi ene wayno tan de hoorejo leydi ndi kono ne président Adama Barrow wi holliri beelamma mum mawɗo caggal tan de jaɓɓugal manggal waɗana ɗum toon kadi ruti yaade kadi koye leydi India ha wawi addandeɓe oɗo projet gam tan ɓe mbawa hebde ko wiyete ko kuɓɓam kamɓene ɓe mbawa nandude e leydi ndi pop mo kala anda ko jibinande leydi ndi kono kanko hoorejo leydi ndi o holliri tan de mo yiiɗi ko wiyete ko opposant wawa gasde ha laaɓa ha wiye ceer toon to diwan mo Kiyang ɓe ganda kadi kanko woni lamɗo leydi ndi kanko Allah fawi ɗo ɓe mbawa weɗodirde junggo e fandu ɓe mbawa liggade leydi ndi no hannirta ni hene tete ɗum ɗo ko puɗɗiɗo tan ene wayno ko woni yeeso ko Pulaar heewi wiide ko daɗani te guite kono tan de ɓiɓɓe Kiyang naɓe guila e khalifaɓe ha e foof wonaniɓe beelamma mawɗo ko gulale lukali e hongugol e wiide courant natale ɗum ɗon noon ko beelamma mawɗo wonande diwan mo Kiyang ko dañen Abouba jokkodirano moɗon ɗo e Serekunda fewde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema. kodnene Abouba ha toon to diwana Kiyang eɗen mbiyaɓe yoɓe jogoro jaam ɓe ndeno gila ɓe ngagginde facture aji mabɓe to leydi Guinée Conakry Alpha Condé hanki yaltini konngol o holliti ɗo tan e duuɓi ɗiɗi yo ɓiɓɓe Guinée naɓe jappu noppi gujjita guite mumen laarama maw yaltin Guinée e heege kala ɓiɗɗo Guinée najo wonta sodde hunde caggal leydi Guinée ɗum noon koko mbiɗa joni ko
ko woni yeso daɗani guite ha joni koye leydi Guinée keddoɗena leydi Guinée Conakry legal biyetegal windindera ene tawe e ndera commune mo mattoto wuli jaw hanki toon ɗum noon ko caggal ñalawma hanki o nde jeune police walla mbiyen suka police goto police nde wara toon waɗi hanki pelɓodiral musgal no feewi ha ganduɗa garnatuji mawɗi beddama toon to kanka toonne kadi hanki ko fulu woni tan dental yimɓe yani e gujjo tumaɗo no wujji moto ɓe piimo tan ko haw yalti aduna ko ɗon sapeur pompier hoccimo kono haɗo ɗo gonɗen ala taw jaggaɗo to Côte d'Ivoire gardiɗo aynaɓe nehoɓe jawdi biteɗo Yacouba Dembélé taw ganduɗa ko tawetenoɗo e préfecture mo Konakano kam tigui dahano kene wona joni balɗe nayya tawa ene wara ene wedda e lawol nokku biyeteɗo Bundindila e nokku biyeteɗo Baguwe ko ɗon tawa ɓandu makko ene wedda e ladde andaka noon hol waɗi ɗum kono noon laamu ngu ni tuumi ko ɓen ɓe fotata dugdunode wonan ɓen potata wadde ɗum sabu ala koɓe nawanimo haydara so wona yoɓade fittano makko landaji lundo taw ko sarɗiyankoɓe dibiteji taweteɓe toon to sur sarɗiji woni assemblée nationale mo leydi Côte d'Ivoire hanki koɓe pelle tati ɓe jaɓani tawtorede lulde sarɗiyankoɓe toon to Abidjan gam hollirdeɓe wonande ɓen jaggade ha tente Pascal Afinguesana jaggade gila tati lewru manduɗo ndu ha hande nana Dumba ñalawma hande o jayde Kwasi arti en ya ñima wonande wo yaltinama to kaso wona wama toon to hôpital wona celluɗo no fewi kono kabalma en garto hen ɓe kolliti ɓe tawtortake nden lulde so wona ɓen jaggaɓe Dumba taw dumbira ko dawrugol nde mbawata ɗaccitede to leydi Ghana sumgoji taw ganduɗa ko sumgoji leydi ndi présidentiel waɗata ko jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni 7 décembre ɗum noon jeeyi ñalawma hanki o koninkoɓe leydi ndi kame jaydiyankoɓe kame cetal tammingal sumgoji woni CE ɓe noon gooti hanki beele mbawa lakkitade gam ɗoftude ɓiɓɓe leydi ndi nden kay kisal jaydiyankoɓe beele mbawa wadde golle men tamdiɓe ngal ɗon cetal mbawa wadde golle men ɗum jeeyi sababu ɓe gooti hanki to Nigéria général de l'armée biteɗo Oli Sungien kam tigui itta e golle mum caggal nde sakti vidéo goto sifti noon armée leydi Nigéria ene haaɗi kala koninke yaltinde audio walla yaltinde vidéo haltude secret wonande koninkoɓe no ɓe kaɓirta e Boko Haram ɗum jeeyi sababu o ittama e golle makko to Royaume-Uni woni Royaume-Uni ma won leydi gadidi hutorade ko wiyete vaccin gam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus yaltin ɗum subaka hande o ko kalfinaɗo konngol laamu ngu holliti ɗo tan e yontere fande maɗen gueɗe puɗɗo e nder leydi ndi kala wonande vaccin haɓade oɗo hen ñaw biyeteɗo coronavirus taweteɗo nder leydi Angleterre to Israël wersi kene fotta wonde 1 milliard de dollars taw ganduɗa koye koppareji dollar wersi ɗum e compte plastine e wiide biteɗo Housseynou Al Cheikh kam woni jagorɗo kalfinaɗo ɓesguji leydi Palestine naɓe holliti so tawi wattama e CFA ma wonoy 5.75 milliards koppareje fonds CFA hakkunde leydi Israël kame Palestine e wiide jayde wiiten AFP musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena